noddade ko Samba demminare fulɓe ɗo enne wuuro Balamini ko jokkodiral hakkude wuuro Balamini kañume bibliothèque uji muɗum kañum en e fedde tabital Pulaar nde ngannduɗa miijo ko wi koye fedde yeesoere nde ardi ko Samba Touré e gueɗe yimɓe miijo ngo hollude Pulaar e wuuro Balamini e ñalawma hannde o irawo ñande 5 duuɗo lewru gonɗen bandiraɓe norinima heen no feewi ummino banggueji fof sabu a yii temedde yimɓe nan ɗo won ummiɓe Belgique won ummiɓe Bordeaux won ummiɓe Lyon won ummiɓe kadi banggueji goɗɗi goɗɗuɗe e farage min to ummimi ɗo e ɗo en fodde temedde ɗiɗi kilométre won ummiɓe kadi ko ɓuri ɗum ɗon leydi foti gari fof gari ɓe noddade hande oɗo ñalawma udditiraako jimi Pulaar min jimi min jiirima e reftoddundi woni e nder bibliothèque o médiate ɓuuro ngo yimɓe janggoon ɓe wonde jimi ɗe fof ko wiine Ibrahima Oumar Kane Oumar Seydou Touré e Oumar Seydou Won minen jimanno jime ɗe e nder reftoddundi e caggal ɗum ɓe dow ka fedde bolumal nde ardi Malick Dia jiɗɗan naalankoɓe kañumne ene waɗi ari ɗo en e joni so ɓenni ɗon min ji wonde filmo kuumen mo Amadou Hampare Ba ma yiye ɗo henne hannde Saydou Abathia nan ɗo e kadi ma waɗe jewre e jewre Ibrahima Abou Sall en Mamadou Alassane Ba ne heen e Saydou Abathia mo kaaɗen e Mamadou Dembo Kisal e bandiraɓe wonɓe heɓi fof ko hollude Pulaar hannde nder leydi ko ni ñalɗi ɗi gonta ha sappo e jeeɗiɗi lewru faandu ɗo enne so nokki yeru kadi ñande Assane Bare woni samedi ñande sappo e ɗiɗi ko jamde Pulaar ɗo enne woni subaka o fuɗɗoro ko jamde sappo suka min jangguiɗo ko sukaɓe min jangguiɗo jangguin ɗum ko bimmude kalɗo Pulaar caggal titubar kadi ɗule titubar min jangguina mawɓe jangde Pulaar kono ɗumen no Pulaar jangguirte e nokku ɗumen e ndi jamma o mbiɗo Dawoudi Dieye mi waɗanaɓe yidde fuurankoɓe tawi min bertireede min mbaɗ arani min tugui e gallaji min koɗe emin jeewa emin tinda emin daara e nder ɗum kadi e ñalawma he nomin mbaɗanɓe tinde ko mbiyanɗiɗe fontude Fouta Tooro tinde fulɓe Fouta Tooro tawa ene waɗe e farayse ene waɗe yontere nde fof ko ni e kadi won woɓe weejoji nan ɗo woni gaynani weejo mango nan ɗo kala kakusteɗo fulɓe nan ɗo ko heɓnude musée ko musée te kono waɗede Agname ala fof ko ala ɗo Ousmane Dia kadi naro o mawɗo o nan ɗo e nare muɗum e yimɓe nare hewɓe nan ɗo ko jiiɗumi e katirtaji meɗen fof guila e kelɓuli en ha e karbaji en ha e sasaji en ha e lottuɗi en ha e ko wawide e tallaji e kew e modde e carte e bukki e ko waɗa ɗum fof nan ɗo e